TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayamin Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV ɗon dari ko nde welna ɓerɗe men Fulɓe TV wari to men golle Fulɓe TV teddino yitina tawa men golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten. Assalamu alaikum musidɓe Fulɓe Ndawe Fulɓe TV hande kadi min garani on ɗo ha e Ñaniga min gari ɗo sare wiyetende Sare Oldu Fulɓe TV arani on ɗo e Sare Oldu ala mbattere jewten ɗo e mawɓe hellifaɓe gandanɗa ko joom sande ba salminama mi salmitimon ma inde nde Moussa Thioune Moussa Thioune ko omon ɗo jarga e nde sare ɗo joni de ko mbiteɗo Boubiyero woni ɗo premiére noon ko Bamodi wonno jarga sare o ɗen a wawi men sifanade gila sare nde Sinthiaba ko jargaɓe jelo e ndewi ɗo en Bamodi nde immi Ba Alpha mini ko woni jooma sare on ɗon premiére o ko ba on nde immi to Ba Ibra heɓɓi mbiteɗo Ibrahima moyɗa baba mi yarta e maɗa mbiɗa ko est ce que ɗo sa ɗo jibinaɗa walla e tawa e sincugol sare nde min ɗo mi tawaka sincugol sare nde kono Bam wi nde o ari ɗo tawi ko galleji 4 goni ɗo woni galle hombo e hombo galle Ibrahima mo galle Bamodi eyyi galle Ba Ibrahima to eyyi galle Samba Diop eyyi woni galleji 4 eyyi woni galleji 4 ɗum noon ne hikka aɗa wawi men hartanade ko duuɓi jelu gila sare nde Sinthiaba wonno ne wonno winde tan o ke bindi ngala kono noon ɗo wawi testitade danaka ɗumen mi wawa andu koyɗa duuɓi jelu joni kono noon ɗum ɓooyi baba mi yaafu landuma noon andun ɗo ko rewɓe jelu joguiɗa ɗo ha e ɓiɓɓe rewɓe walla ɓe mbiyen ko duuɓi jelu keɓɗa saɗo andi duuɓi ma ala mi anda duuɓi am kono duuɓi ɗi keewi de ɗi keewi mi wawa haal duuɓi ɗi hen de ta mi anda ko duuɓi hono eyyi sengo jiidi ɗi noon eyyi mi heeɓi ɗo rewɓe 3 min eyyi ɗo mi heeɓi ɗo rewɓe 3 min e o ɓeɗo galle amen ɗo ko galle Ba Juga Ba Gelel babirawo o dariɗo ɗa Bam Birom Bam Balla Bam Demba ɓen fof ko ɗo gonno cuunen ɓen kala ko ɗo ɓe gonno cuunen ɗo nden noon wanma jamanu sare nde ta ɓe ballodira de wanma jamanu
e ngarat ton min no tan andude ɓaade hay jiiɗi moɗo anda wona suka duuɓi ma ɗi keewi nden no heewi andamma walla weede ko mantiɗa koye saare he nden noon mi yinno andude rek e ɓeygure ma taw an ɗon taw ɓaɗa wi kam a dañino rewɓe tato e min andude kay ɓiɓɓe ɓe ko ɓiɓɓe Njeloy sa way kam haalande ɓiɓɓe ɓe kadi ɓiɓɓe ɓe oɗo jamme jamme cuun jamme cuun ɓiɓɓe ɓe ɓe keeɓi 10 jowde eyyi sa wi landima no woodi ɓiɗɗo ma e goto mo gandanta e mi nana inde mum nde ko ɗum jinnomi landade ɗum waɗi landimami ɓiɓɓe ma ɓe kono ɓe mbite e mi nana goɗɗo wiye manda ko Demba Cuun enna ko ɗo saare ɗo jeeya ko ɗum waɗi mi tinno andude rek Demba Cuun min jibinimo Demba Cuun min naɓimo school o jangi ha o yahi leyɗe ha o yahi Makka eyyi on bo toon on bo komboto eyyi onne ko neɗɗo gandaɗo e leydi he nden noon Fulɓe TV no mbimi on rek so ñoo mawɗo gorko ɗo e gandal wona mawɗo gorko ɓoyɗo nde anduɗo nde saare nde e tii kadi jogui ɓiɓɓe ɓe gandanɗa machallah woɓɓe mumen ko gandaɓe tigui noon e ba mi alani noon e saare he ay mi mbawa cifanoɗa minen saare cosaan saare nde hoto cosaan o immori cosaan o eyyi waɗi immorɓe jamade jama ɗum ko leydi hoto leydi Sénégal ɓe ngari ɗo eyyi idiɓe ɓe arnon ɓenen mi kesa andu hoɗo ɓe iwri dak bamodi e Ba Ibra pamodi hono yettode nde nami andi sa ɗon inde nde a yettani yettode nde Mody Diallo Mody Diallo joni ko sukaɓe maako goni ɗo joom saare eyyi dakko miñirawo makko Ba Alpha eyyi en goni ɗo he joni joomaɓe saare ɓe Ba Alpha nde Bamodi maayi Ba Alpha heɓɓi saare nde Ba Alpha noon sukaɓe maako jogui saare nde joni Ba Alpha Diallo eyyi Ba Alpha Diallo eyyi Bamodi Diallo Ba Ibra Diallo eyyi joni noon ko Ba Alpha suko maako jogui saare nde eyyi wonɓe jargannaɓe dal ɓen jargui saare nde da eyyi ɓen jargui saare nde joni eyyi ɗo nde garten ɗo a wino kam ne saare nde ko fuɗɗorno ko galleji nayyi a lintani en ɓe galleji nayyi ɗi gandanɗa ko ɗin saare nde sincinano e guila nden noon a wawi men haalande ko no saare nde ɓeydori ha addande ma hande walla saɗa andi galleji gonɗe saare he joni joni galleji gonɗi ɗi e saare he ha ɗi kewi de dak minen joni wona ni no ngaya mawɗo o helfanno fop kono joni immiɗo fop waɗoya galle mum dana eyyi baba ko saabi ɗum noon an e yiyande ma ko saabi ɗum ɗon an e yiyande ma ko taki ha ɗum noon waɗa noon ha ko taki ha ɗum noon waɗa tan ko jamanu o yaari noon eyyi jamanu o joni ko angal kawral walla ko yimɓeɓe sifori noon joni walla Allah angal wargo hawru nda waɗi jamanu saare nde dañƴo nagge mo ala nagge a heɓat keddam eyyi dañƴo nagge mo ala nagge ɓe tottete keddam eyyi si a ala nagge ɓe itta he nayi maɓɓe he ɓe okke ɓe maɓɓirana heɓe ma gaddana ta a ala darade dañƴo mo nagge noon siɗa hen dañi kala ko nagge ma ɓiri ɓe gaddante ɗum
an haɗa ñaama. on saha nda joni ha joni ɗum woni ɗo e saare he on alata e saare he an a dañan nagge a heɓata bille a heɓata keddam ko noon woni joni est ce que ɗum tawaka e he kadi ko nayɗi joni jogal ngal uyti walla because a yiya joni minen cukalɗe ɓuuri hede ko jaagol fufu boole walla football mbiyen ɗum fufu koyngal minen joni on jamanu siko nayimana he wuro he ɓiɗɗo ma yahata toon kono joni hay dañƴan toon nagge ɓiɗɗo ma yahata toon ko taki ɗum mi anda ko taki ɗum joni an dañƴan nayyi a ɗaɓɓat gaynoyanoma haɗamo yoɓa on ala no ɓooyma eyyi no gomoɗa e yewtande minen sukaɓe ɓe gandanta onon no jiino nafaka nayyi ko wonno hanki hande noon joni ɗum natti wawde heɓade ko onon mbawta sifanade ha a nani pullo e ko mbiten ko pullo ko andira ko nagge si woni no minen cukalɗe joni komin gandira ko yaggo football wofo nagge mbate ɗum ɗi takata ha pulago ngu yara yeeso si a joni dañƴan nagge ne ɓiɗɗo ma yaha toon ɗum waɗi joni ko football ɓe abbi eyyi football ɓe gabboto ɓe goppa nayyi ɗi est ce que kadi tawaka e noon kadi guesele ɗe kadi ɓawi on tan ndemaka hewano kono woɓɓe gui toon tunduji ɗi gandanta ɓe ngala ladde ɗo nayyi ɗi gaynete mbawa onon tundu mon ɗo kay o ngala ɗen caɗele ala minen kay min wanma jamanu min mi aynoyanno eyyi min wallahi minen fulɓe kala keɓɗo nagge ɓiɗɗo ma yaha toon kala ko nge juri kala ko nge ɓiri ɓe totte nge gaddana baama kono on fof alata joni mawɓe ɓooyma si a ɓirannom si a dañannom nagge e wuro he siko nayyi ɗiɗi a ɓirante ɗi siko nayyi tati a ɓirante ɗi eyyi ɓe guitta hen koɓe ñama gadda nagge ma ok moƴƴi jarama tigui mama haala ka yooɗi feewi nden ne wonno time ala mi tan mbaynira minen ko Fulɓe TV gaari haɗo galle maɗo fi yewtude e maɗa rek andinaɓe ha saare nde nden noon a jarama ko ɗum mbawde mbaynodirta e jama o daroɓe ma ɗo ha min de mboɗo yetta Allah mboɗo ɓe yetta eyyi min ko gonga tan kalmi ɗo mi haala ɗo fenade eyyi mawɓe ɓooyma ɓeede mawɗo si alatano ɓe tottat ɗum siko nayyi to ɓe ittananmo keddam heɓe mo mbeeɗa dañɓe ɓeene ɓe okkat ɓe tottat oɗo ko nayyi makko ɗi ɓirata ko ɓe ittat ɗum ɓe tottamo eyyi ɓe itta hen noon ko ɓe ñamata eyyi ko noon wonno min mi wonma e nayyi he ko juutide kila wuro ngo sesa ha mbawmi ayno mboɗo he maggo eyyi ha kortimi aynoygo eyyi sukaɓe am natti toon eyyi sukaɓe am noon ɓe punti ɗum ɓe jahi school ɓe jahi daara eyyi ɓe jahi school ɓe jahi daara jaaɓe ɓe daara mi hemmak toon ko weli kam de jaaɓe ɓe school ne mi hemma toon ko weli kam tan janoɓe ɓe school ɓe daññom ha
haa ɓe dañi haa ɓe njahi makka eeyi nenno a jarama tigui haa ɓe dañi a jarama weltima tigui ɓe dañi onin ko ɗo ɓe janginta kisa talibaji ɓe dañma ɗum toon e jarama tigui oyi fatiha e salatul fatiha wala men kawra barke rasulullah eyyi ha joni musidɓe am fulɓe darɓe Fulɓe TV ha joni min gardini ɗo e sare sare Souley bandande sare Souley ona sare Oldu sare Souley ok sare Souley wona kerko jolfe ali a paari eyyi ha joni musidɓe am fulɓe min gandina on tan ko bantanto sare Souley mi woni ɗo nde kadi ko sare fulɓe wonɗo sare mawde te sare yajde ala no mbatte rek keeɓen ko jewten ɗo e mawɓe ɓe gandanta e tawa e sare nde a salminama bisimilla inde nde Ibrahima Lo Bouba mi salmini moon juurima moon waymani noon nde sare kam de sare Oldi Ciñculo o nde sare gonɗo o sare Oldi on woni kawmum mbiteɗo Oldi Tokose o woni kawirawo Ibrahima Ka he gande o noon nde o ariɗa kanko ceerno o wonno Allah waɗi o wi kawma ko joni mbiɗo yiɗi laranede banta mawɗum e bisimilla ɗo en continue mawɗo ala ɗum ɓe hikka ɗo wawi haymade ko duuɓi jeelu wawa andu ko duuɓi honoon wak degui Allah woni ko walanimo ko ɗo banta sa jolfuɓe kono ɓawlo ɗe genta Allah waɗi henga ɓe ittilo jolfuɓe ɓe cincilo sare nde woni on Ibrahima Ka o sinciɗo ko yimi koɗo Siley lomtimo Siley miñi ko Siley Ka won ko yahi ko oya Hamakan Ka lomti won ko yahi ko Modiwar Ka lomti won ko yahi ko Alpha Nar Ka lomtimo won ko Siley Ka lomtimo won ko yahi ko Mayla Ka lomtimo jamanu ɗo gonɗen ɗo Buubu Yero Diallo on hande woni alkali sare ok simi faami haala ka ɓeɓe limtuɗa ɓeɓe fof ko ɓe gonno jargaji ɗi ɓe gonno jargaji jarga fulo adannema jarga hande ɗum fof dendal ngu woni jargaji jeelu guila sande sisa ko jargaji jeelu ndewi ɗo en ko fodde ko ɓe guinnimi ɓe ɗo fodde ɓen ɗon hen ɓiɗo ɓe hen andi eyyi joni dal wayma nino Ibrahima Ka Siley Ka Hamakan Ka Modiwar Ka Alpha Ka Siley Ka Mayla Ka ari e Buubu Yero hande on woni alkali jargaɓe jeetato kono si en mbiɗo wondema en kayma to wayta goto fof ko duuɓi ɗi jarguiɗi ne ɗum sikka ɗum ɗo wawa hen ɗon nde mi famani ɗum ɗo noon danaka sare nde mon jamanu ko ceernaɓe gonno kono ɓe sa aynaɓe ne ɓe hen sa ɗo ko gaynaka sa ka wuuri kono sa sengo ceernu ngu ne sa hungu hen ha hande noon ceernu ngu hen ɓuuri ɗo artu hande ceernu ngu ɓuuri ɗo artu gaynaku ngu kono on jamanu sa kala galle ɗe jiiɗa ɗo dargal ɗon natta a wayma haalande ko o saaha ɗo ko galeji ɗum woni e sare he sare nde nde mbiɗo waɗi yakar dal ɗum wawi won 36 walla simi
sa capantati e jeenayi eyi wonde toon ni de ɗo ko wonno ɗo kawral tigi wonno e nder saare kala koɓe mbiyan noon mbaɗen ala mo dusoto min liggoytono ɗo jogdu ndu jogdu haaltendu yo faro kamɓe cosi ndu sa maayo ngo na ñaaɗi no beta kono ɓe mbaɗi e maago duwa ha hande ala ko yanta toon hunde mema ɗum kono jamanu koɓe perta ko toon noodi ndi ta no ɗi mbayni ko mara deytade kono kamɓe cosi ndu kamɓe sari Ibrahima Kaye ɓe mbaɗi en duwawuji ha hande danaka alhamdulillahi ɓawti min jeeyi toon mbiɗon toon golloya faroji min gollum toon faroji juuɗi min mbaɗana toon salaji ko heeɓi salaji 3 4 salaji ɗi si jakkotono minen gollannoɗi ha joni min ha hande noon mbiɗon ɗi salaji noon no gollirteno ko concret mbatteno walla ko doyɗe coɓe ko duɓɓe tan duɓɓe salaji duɓɓe hay salaji ɗon mbanam ɗo jane oya oya comping ha joni ko ɗin salaji montuno walla joni ɗi ceeyi kañƴi jakki ɗon fof ñaayi min mbawata toon gollude te ɗo ɗo jiiɗa jo saare nde min ngala ɗomin min mbawi wuurede maayo ngo gonno gurdam amen kono maayo ngo han min ngala tan ɗomin liggi par ce que toon tomin liggotono min ngalata lawol min mbiɗon toro toujours noon mbiɗon ɗaɓɓa ndimbal nomin mbawi wallire min lutto toon eyyi joni se gari ga heede faade ndimbal eyyi mi yiiɗo kaldu rewiɗo saare moon ɗo eyyi mi yiiɗo kadi courant mi anda si bohol kadi no ɗo fofna ɗon e sengo banggue laamu he ɓaade mi yiiɗo saare nde ko sereraɓe e aynakoɓe cinsino saare nde bate jangguɓe kala ɗi keeɓi e saare ɓe gandanta ko nantaɓe e laamu he e pour janggude sengo school hana hen seeɗa wona hen de na hen par ce que ɓe Demba Cuunen yahi mbiyeteɗo Sirif yahi Birane Diallo en ɓen fof ko ɗo ɓe jeeya Abi Mayla Diop yo ɓen ɗon kala ɓen fof koye saare he ɓe jeeya eyyi ha hande noon minen kala no garduɗon he dow no Pulaar hawrata mbiɗon e mum ɗum tigui hay oɗo Demba Sall kadi ko bigos ko on sababu wani gargol amen ɗo on kadi mi ɗum ne kamne ko uniforme ɓe tawa e laamu he ndenne kana ɗum ko mulitoɗum ɗo ko foof oɗon jokkodiri e laamu ngu beela ɓe mballa on ɗum ɗon ne weeɓira nda on mbowi jokkodirde ko Allah woni yettinani e ɗum ɗon ɓen banggue eyyi moɗo fannu ɗo ni ko Allah woni ko suwa ɗum hoddirde kono simin torotono si ɓooyi tan heeɓo kono jo hoɗum tiiɗi taw miɗon torode kono ɗum tiiɗi kono won tan noon ko Allah hoddirani suwa wawa wadde kono hatta hande ne laamu ngu ne si Allah hoddiri tan ɓe gabbitto he mum kono Allah suwaɓe hembite mum eyyi hande noon ko ɗum haaju amen no bete a jarama tigui joni mi wawi halde ɗo e mawɗo goɗɗo on tande mi arta e ma kadi anne a saminama indema Samba Diallo eyyi oɗo noon haali affaire saare nde an noon ko jimmi jewten seeɗa affaire cosani saare nde walla cosani fulago e saare he eyyi wonko mawɓe kalanno kamen de ɓay mi tawaka ko kalanɗa ko tan mbawɗa haal nde saare e saare oldi cincidi saare oldi nde ɓe cincidi ɗon siley tawi ɗo ɗoɗɗa ɗo de nde weeɗa nde welanama te mon jamanu yeddu ko kilifa wona hunde welde urriti Jimballa saare nde Jimballa minen ɓe immorno ɓe cinci saare oldi tokose sincuno ɗon siley wonno baaɗiko oldi tokose siley oldi tokose mamirawo siley ka mamaɓe mamiraɓe de koye mama ko jiiɗi yumma e baba on siley noon wonno baɗirawo cincuɗo o saare oldi nde o sincuyo woni ɗon seeɗa o hobbiti de ko rutiti Jimballa on ɗon duuɓi ɗiɗi o arti gay Jimballa koye leydi ka wurto Luwa Salum nde ɓe goni toon o arti o wimo mi artum omo bisimilla larɗo jiɗɗa e saare he gona ɗon o wimo ala joni min ko banta jiimi julan ɗo
banta moɗon taw nde ɓe ari Saalum taw nde mi moylugo banta omo ɗaɓɓen duggo taw duggo si neɗɗo maayi ɗo moppete bamule walla bamule ay e ngawimo si banta waɗam en kollita ɗo duggo wonata ɓe gondi on duuɓi 5 o yimiti o rutti Jimballa de ko Siley mon noon ko ceerno wonno ko gando rutti Jimballa warti o mbiɗo yisade de takkama banta takkama ndare dako ko banta men ɓe yimmi toon ɓe ngari ɗo banta mon ɗo on Siley windi e leydi he waɗa kayde ko e leydi o winduno omo sen garmal janggo subaka tama kulle rewma dow majum bindi fof tasat hay siko ñuñu bindi ɗi jakkoto kono ɓe mbaɗi weeti ɓe dutti sarol ɗi ɓe garti ɓe tawi bindi ɗi ɓeydi labtu oymo ko ɗo wolɗi wimo wona ɗo ɗumma yoni omo ɗumma kam joni omo ɗumma yoni omo ɗo ɗuɗɗon joni mi won on sincinde sare ko sincinde ko mon jamanu sarolde noon heytinde sabu ko ndeɓe cincino sarolde de ko wurti Jimballa nde heytumde ko ene duuɓi 7 sarolde heytumde sare duuɓi 7 ko pammi no mbirami ni duuɓi 7 nde sincaɗo on tuma ta ɗo ko ñanguiri tigui wonɗo ñanguiri ko ñanguiri woni kulle lagge ɗo ok sutuji ne ɗo eyi sutuji ne ɗo wela kata ɗo ha mayo to faala ɗo ko weɗen kata kono Siley ta Allah gimo yeeɗi ganda gimo yeeɗi gueɗa o idi ɗo ɗe sengo jeeɗa men ɗo ko jolfuɓe gonno ɗon ɓe mbiye ɓode madi so min mbita ɗe min ganda no mbiɓe kono madi sola min gandiri ɓe madi so gente madi so min gandirɗe nde ɓe gonɗon ɓe mbi o wonta ɗo nde sare herataɓe e maayo he o waddi e maɓe ha wuli jaw ko nde won Allah gi parmom heran e nga o Allah rokki mo muradu mo watta nde waɗi muradu mo o weɓa noon mi haaltamo noon ko taki ɗum bawa koko saktoto wala ko saktoto ko fof weli haal kono hay ɗo rewde ɗo ma fof mi haalta fof kono he nga nde waɗi muradu o waɗino e baali lagde andi wattima e baali lagde tan e nga nde wandu ari gueso mako jeetere andi wonno minen kom cukale min jiiɗi andude pulagu ko ɗum min gimmani ko aadaji men e cosaji men ko ɗum taki no wona andi neɗɗo fota waɗe huññi walgo huññi wona hunde nde gandama koko foti waɗe ko yawti kañata mon jamanu ceɗɗoyaji ɗi goodi ko fof ɗum wodi wona ko wele simtu wonko neɗɗo watta ñande goo a yiyata manguma ɗum simte e nga nde waɗi baali ɗi gari gueso mako monde ɓiɗɗo mako mo nde o felli wanu ndu kure ɗe mbari ɓiɗɗo mo o felli wanu kure ɗe ɓiɗɗo mo gono ɓaw mako ɗo yani ɗon o hultiri ɗon kulo fuɗɗi artude mako e nga danaka ko itti ɗo ɗe gente ɓeddayi yimɓe noon mbimi adda ko ɗo ɓoymanno bede ko ɗon daga ɓoy saabu jifnaɗo moɗon mo gana ɗon jifna kadi jaay heɗe gente immitamo ɗo jifna mon ko ɓooya maayi oyma duuɓi temedere pawɗi noon kono ɓooya maayi mon ɗo e gente ɗo jifna madi so won taw mon jifnama e gente ɓe cinciɗo ɓe gonɗo haɓe keeɓi lagde nde sengo jeeri woni ko maayo to maayo ngo noon tan won jamanu ngo wela kata ngo heewi ñanguiri no bete ɓe mbaɗi muraduji ma si ɓe garma ɓe jaa ɓe mbiyama min jiima kulle ɗe Siley winde safara wi a jeeya kuppo e toon ɗon wonta ɗon yiye ha woni ko jogdu feeñi ko woni henga joni mon jamanu andi ta jamaroɓe ɓe goni e leydi he ɓe mbawi bustu kake neɗɗo si kene mbenma minen neyɗi ko lumbanɗo ɗo jaa ɗon maayo to kono maayo ngone on tuma ko sala leɗɗe ɓe mbanno mi anano ɓe mbaɗirannoɗe noon e won neyɗi ƴeengano jata ala suus genal bolong ɗon no ɗiɗi ta ɗi dari tan gori woɗɗiɗo walla ngo waɗano bete kono nga ɓe keeɓi muradu nde ɓe mbaɗi e maayo he ɓe mbeydi babiraɓe amen ɓe on tuma ta ko ɓe sukaɓe nde ɓe nawi ɗum ɓe mbaɗi ɗum e bolong ɗo ɓe nokki e poto ko bolong he ɓe kuppi safara mo ɓe jeeya nder bolong he ɓe mbaɗi feere ɓe nokki poto ko he ɓe jowi ɗum to dow wiya kala ko funti e maayo wota mbare ɗum de e ngane ni ngaar witende ndi kooba ngaar ndi ko kooba ɓe jerfiranno ndi wona kooba lagde noon ko kooba ɓe jerfiranno ngaar ndi nagge ngaar mbaari mabɓe nagge ko ngaari witendi kooba eyyi kono wona wondam ko ndi kooba
kono ko jerpode de ko no initira no initira kaari mawdi ndin waydi wala muradu woy baba men yo lumbindi ndi ɗiɗi lumbin ka moɗen lumbini ndi ɗon nde ɓe ngari no ɗiɗi punti ɗo noro dari fof wonni fof a darim hani ɗi fof jawti ala nattugo ɓe tigui ko mbanno koto dow ɓe liɓi ɗum nder mawe no ɗi keeɓi koye ma jeeyi gila on jamanu no ɗo meeɗa men ɗo yakkan min meeɗa jornunoro yakkan min ɗo ko e jamanu amen dey min jirtoma leydi ɗiɗi jaaha noro punti nangi ɗo ngari wotiri muddi he madi onen min tamin gonma mawɓe boom ha Allah waɗi ndi suppitoy to ha darame ma ndi sirti seeɗa tan ko noro ngo wa andi mum on ɗon de min ciwtono mon min jiima ɗum ne kono si wona on ala ko probléme min keeɓi heɓe meeɗe bo mo gilande nodam meeɗa ay hunde nayi walla tagaɗum ay lingu meeɗa ɗon yuw neɗɗo ala ko meeɗon gañoɗe gorkare min gon men duuɓi kewɗi gila ko min babiraɓe ko sukaɓe aɓe mawni ha minen gon sukaɓe mawni haɗo wona ɗo hande Allah gui men rokki jaam waɗi wonko kalata ñande goto Allah yakka ñawdaga ma wona yakkugo ñawdaga mum moƴƴa wonko bakkotoɗa Allah jiiɗa bakkotoɗo ayat ko ɗum yakki toon eyyi a jarama tigui mi andi yewtere nde weeli min hewɓe paamiɗo hen woni ko paalo an lamdade komin garta ɗo ko oɗo Demba mi sikko ko haalni ɗo yimɓe fi miɗen gara ɗo ɓurani elji ɗiɗi kono mi yettire ɗum ɗo fof hawrtini ɗum holliri wondema kawral ɗi e saare he wona to rewɓe wona to holɓe ko ɗum mbota yimɓe yewtade nde ko ɗon sigiri ɗum ɗo ko taki ha onon mi yani ɗum ala e cayhe kono ɗi famɗi komi jeehi ko komi wiita gandanta haala jettuɗa tan kalna jama o ɗum ɗo fo ara tontoroma hen ko ɗum oɗum taki ɗum ɗo walla ɗum saabi ɗum ɗon eyi ɗo sara nde kono cuuɗi ɗi tan nde wona cuuɗi kewɗi ko cuuɗi ɗi tan ɓawoɗe e galle ko ɗe galle ɗo woni cosan sara nde ɗe galle ɗo sinci sara nde ɗe galle wiye ɓoye malangui en tan ɓuuri ko wala koye ɓoye malangui e modi e mo sile en gon cinciɗi ɗo oto sile woni galle omo ɗo ɗe galle ɗo woni galle makko ɓe goni joom sare ɓe ɓe ɗo ɓe goni daggannamaɓe ɓoye malangui en malangui hono ɓoye ok eyyi heɗe galle ɗi galleji tati cinci sare nde henga mo addi musidɗa mako ɓe gari ɗo mo addi musidɗa mako ɓe goni ɗo ɓe ɗum woni sare ko cuuɗi ɗi tan henga gotten fof noon si a yima wajimama kolɗa guiƴa kalanama no gay woniri gaddamo ɗo kono ko cuuɗi ɗiɗi cinci sare nde waɗi ɓe mbawa sertu min cowdat de kono min mbawa sertu nden noon Fulɓe TV ndaaro Fulɓe TV o jiiɗo saare nde ɓe kaaliɗo haalaji mbaɗɗi yewti mbaɗɗi fayida noon nden noon ɓeɗi palawde fina tawa o holliri wondema saare nde kay ko jaam e kawral wonɗo e minde ɗamini kay si fina tawa o yettima yimɓe heɓe kala garɗo ɗo e mais aya ko heɓa ko jabtuɗa dal ɓaari kawral ngal ñimiɗo ngal kay machallah yo Allah yaw ɓeyda ɗum ɗon eyyi mawɗo mi yiiɗi joni mbaynoɗa ɓaari ko yewta ko ɗi heewi e ko mbawta waynodirde yimɓeɓe sona rildugo tan ɓe gona gottum dasimiɓe siɓe gona gottum wala ko ay gas dine ɗe ko mboolo ɓuli ɗi ko mboolo bantamo ko mboolo kala ko woni mboolo yo rentu waɗa mboolo muñotira kala gonduɓe noon mbaddatɗe mima min canga hab walla min canga waddu tami halma ko ɓeli kam tan kono noon min kalat min mbadda min gonta gottum ko mbiyami tan sale la ko le cuuɗi ɗiɗi mo fiyana feccugo nde a nde feccu eyyi joom saren ɓe ɗo dagga e ngo ɗo gon dagga woni oɗo fof oɗo ɓinen minen ɓe riɓɓe goni o fof gila nga hande mbiɗen goni neɗɗo goɗɗo ha hande luural ala nder amen eyyi simin mbima liggey ala dusotoɗo eyyi jarama jarama voilà hande kadi bandiraɓe fulɓe on calminama daroɓe Fulɓe TV hande noon minen tawe ɗo e Bantanto Kër Souley yadude yimɓe ɓe ganduɗa yimɓe mawɓe yimɓe jokkodirɓe yimɓe ellodirɓe hande noon en jiiɗo dal koye mbayruno yiide ɗum woni min jottoɗo tan min jiiya ɓe rewɓe worɓeɓe foof ɓe gara ɓe kawrita ɗum min wonani minen weltare mawde minen Fulɓe TV ko ɗum woni darde amen mama salminama bisimilla Sare Souley Sare Wurdi Sare Souley ɗo fi ari Sare ɗo haala minen inde ma e toɗema min ko Hawa Bande mbiyetemi eyyi Ibrahima Ka nde ko moɗo oldi wannima o ari o wi joni a wonma ɓesɗo mi wonma ɓesɗo joni ya
wonaɗa mi wonaɗa ɓe cinciɗo nde ɓe ngari ɓe gaddi hen kan cuka mama hala minen taw duuɓi jal tan joguiɗa taw min gammay duuɓi 90 seko fawi eyi mama est ce que haala men e nder saare est ce que gorejo ma yiɗo o wattu ɗo gorejo am ɗiɗo mawɗo de iri kam seeɗa maymuna ba e haw diallo ɓen ɗiɗi min e maɓe yiri mo samay kalowo ɗo e mo ndobu koɓe yire balaye ko kotirawo amen ananma saare nde noon ko dande wottare waɗi bilay suko ha e mawɗo sengo jeeri sengo maayo mboɗon mbaɗi ɗo gottum mi yaa ɓe mettoto kono laamu andi mboɗon goni ɗo wottare mama hande mbiɗa yiɗi kalna minen cosan saare o cosan saare o he aadaji muɗum ko mbaɗano ɗon folo ɓuram yeere min bojja min cotta min girfa jom bojjani ha hen sotta irfa defa ñanden lecciri ndi on yawti nga joomum waɗa weggirde ɗa andi weggirde woni ko cañ jilla si a yillum mbaɗa wutte leppi tuuba leppi mangla leppi mbaɗa hen fulembe siko gorko jom waɗa lukku o wonno cosaan ɓoye ma eyi est ce que ha joni on cosan ha joni continue mama cosaan mo alhamdulillah laamu wonno folo ko ha joni continue ko wonno ko folo ha joni iyo si a sattum te a defma bottari jaha paraji si a artum defa hirande si a defma hirande subaka bojja sotta tayi fum subaka si a sattum toɓɓoɗa koye maɗe ha ɓenda waɗama fe follare on wonno follare ɗa andi follare eyyi on min mbaɗatno est ce que mama ha joni follere continue ñamede wattu ñamele follode est ce que ɗe ñame joni ha ay sine ñama wonano wonno noon joni ko alhamdulillah ko nde waɗete no ɓolde jaba kaniya he liwingu sala sal on min mbaɗatno hande mama hoɗum kalanta sukaɓe jooɓe ɓay en jii sukaɓe jooɓe ɗum woni surtout onon surtout e rewɓe he sukaɓe rewɓe hande folo en jiyanno jooma galle okkira ɓiɗɗo muɗum ɓiɗɗo salo jooma galle okkira ɓiɗɗo mum no yeddata jooma galle o joni en jii fayda joom hande kamen gokkirta koye mumen ɗum ko ɗum koto woni ɗum koto monna walla koto mawɓe o wona to amen ko jamanu mo yaari noon ɓoyma neɗɗo yahanno wiya okkam kaari ta ko mawɗo mo de sabba ha hintinata joomum tina si sabu adum a wona sudu ta wona a waɗ weggirde a yillat si a yillum nawa cumba si cuuba ɓe nanga ñamuɗo ɓoyma a wiyatano school ta ala ta ko ar mbaɗen tan eyyi hono noon ballirton jo babaji ɗi hono ballirton babaji ɗi ha ko wonno folo ko mbawen ɗum continde sengo affaire dewleɗo on dey ɗum ɗesi hittu ko ɗum hitti joni cuka e ma ko wiyata yo haal janana ananma jom wiya ko janngugo school ɓoyma cuka e ma a wiyata no nge foɗɗo nge wasa ɗo fot joni cuka am fof ko ɗum waɗi ɗum jo saga jo sukale mawɗa ɗum ande mam ko jamanu mo hono jamanu o wayi jamanu mo no wayi enen mboɗon ñambi tubakoɓe ɓe andi joni arɓural school arɓural mo ɓuuri doole eyyi kono school ma ɓuuri doole joni ko jiita ko talibaji a yiya ɗum school he on ɓuuri doole school naɓe ɓuuri doole ko waɗi ɗum ko jamanu mo yaari noon ko no ɗum wawta ceeñorade no ɗum wawta ceeñor eyyi tawi wona cosaan gartirɗo tawi en gartirma cosaan hen soko mam wiyama foɗɗo o fota ɗo kono a wiyatama a yiya school jaaha joni sa janggum school ɓiɗɗo am funtata ta wona o dañi hen hunde eyyi mama hande kadi ɓay woɓɓe naɗo keewi ɗo rewɓe keewi ɗo seeɗa joni mi yiiɗi maynodira yimɓe mi wawa heɓde ɗo neɗɗo goto mo mbawmi
lamdade seeɗa eyi tottumoyɗo moɗo eyi fof ko gottum min yo moɗo ko fof ko gottum eyi ok ha joni koye yewtere gonɗen eɗen tawe ɗo e saare wiyetede saare Souley eɗen tawi ɗo e saare Souley hande en jiiɗo yimɓe buy en jewtiɗo e mawɓe hewɓe ɓe ganduɗa e andinannoɓen ko yawtuno andinannoɓen ko ganduɗa koye gandano ha joni eɗen nder saare tan de ɓay eɗen gandi kadi ɓe kebli ɗo festival mo ganduɗa ko festival mawɗo kadi baɗo e nder saare maɓɓe o hita witan ɗum woni yadude Demba Salla mo ganduɗen mo Fuladu andi o ha joni fado mi jokkodira e oɗo debbo mi lamdo ɗum fi affaire festival o taw bala mi ardude mawɗo debbo e salminama Delam Cissé ok ine nde Delam Cissé ok hande Dela en jii kadi hita witan Demba wowi ɗo wadde festival mo ganduɗa ko findinde en janginde en adude cosanji e aadaji ko ganduɗa ko majjuno hoɗum mbiɗa e mum ɗum kalta e mum ɗum sina mboɗen en mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin ɗum woni yettare Allah no bete ɗum ɓeydi yimɓe ɓe ɗum ɓeydi ɓerɗe ɗe rentidiri enɗam Demba koyngal nga o daringa o nangganaga han fulɓe fof gonat ɗo wottare ko yaadu mum o yahi baɗe mum o watta ko mawɓe ɓe jinno ko fosma ko festival ɗo koɓe jinno han min kawra ɗum waɗe programme jooɗo mawɓe rewɓe ɓe gadda aadaji maɓe mawɓe worɓe gadda aadaji maɓe kono ɗum yahi henga joom radio maɓe mo majji yayi ɗo ha lega wasu nde ɓe kobbittoɓe garta nangue hirma henga min mbaɗi tan programme ɗum huuɓiri noon ta noon mawɓe ɓe ɗum wona ko ɓurani ɓe ko yo ɗum waɗe aada he cosaan neɗɗo fof anda damga nga foti daro neɗɗo fof anda teppare nde poɗɗa ya alhamdulillah hoɗum saabi ha ngal kawral a o festival hita waɗe ɗo hoɗum saabi ɗum ha tagi ha ɗum ɓuuri hebde doole jokkara en ɗam nde ɗum eɓinde e Demba Hadam no darore ni e kawral fulɓe fof no woniri ko on addi ɗum joni minen Afrique mboɗon nangui mboɗon ɗum daara hay ala mobile a yiyat fondinke hono ma dañƴo mobile ɗumen fampe ɗa dariɗa laara ɗum waɗe he saare mani a yahano ɗa dariɗa laara tampereji hoɗum keɓɗon e ɗi festival ɗi mbatton ɗo ɗi tampere hewde mboɗon en keɓa tampere wani hono kana ni no sengo mboɗon keeɓi ko worɓe kaali ko mboɗon hen jiiɗi gorɗe paraji ɗe minen gurdam amen ko dema min gandi worɓe ɓe ko ndemoɓe rewɓe ko ndemoɓe te hande dema amen ga to nga fondi to won min daña doole toon woni ko alata gorga mboɗon hen jiiɗi gorga minen hande ndiyam boholaji taw ko yettare Allah mboɗon ɗon dañi hande no boholaji ɗi mbayni maayo ngo wayno han noon ta hande komin galoɓe haalan men hande confinement o ko ɗum mballitoɗe on saare nde walla ko hoɗum mbaɗan ɗon saare nde ko ganduɗa ha hande o compinte konti comping mode minen foof ndenti ɓerɗe ɗe kala ko ƴeesa si wima mbaɗen siko tege min tegat siko liggey min liggoto gila he worɓe ha he rewɓe minen foof ndenti ɓerɗe ɗe ala mon yaari hen ɓaho saabu hande sa ma noddore tusubar tan noddeɗo ɓeɗo foof tawe wonma sa ma ɗum wayni boom ko ɗum yaaha ha yeeso sukaɓe fof gonno tawe kono ɗum tawma sukaɓe bijjiti est ce que wodi kadi yimɓe ɓe ganda tawata wattu yo langi ni sengo ni tawata jabta hawrinede ni ɓuuri hawrinede mabɓe est ce que ɗum ɗum o heɓani caɗele ala minen on alanamin caɗele minen gonɗon sengo ɗum alanamin caɗele ko hitande honde ɓe mbaɗima perside ɗum wonma duuɓi ɗiɗi joni eyyi duuɓi ɗiɗi joni ko e nder ɗin duuɓi ɗiɗi ko ɓe mbaɗima perside ko hoɗum ɓamtare hono ɗum dawn ɗumay noon ɗumen addi ɓamtare de saabu simin kawrum kala komin peeji ɗum wurta si yam tege min tegiran no foti si yam liggago min liggoran no foti Demba mboɗon mbaddema ko jokko kala ɗo tolni o haalan min nana henga minen ne mboɗon kalana yimɓeɓe mboɗon mbaɗa mboɗon denti ɓerɗe est ce que worɓeɓe kadi mballa on hen e nder fedde he nder fedde nde gonɗon e dow sayma min mbawi ɗum wurtin ko worɓeɓe sabu deɓe jonni min hande si yiyama hande festival mbimi mi yaha gorko am wi mi yata fondinke goɗɗam gorko mum yiyata a yata ɗon ɗi selli debbo simo wurtina hunde ko gorko ɗon ɗi selli hoɗum kalanta sukaɓe rewɓe kala est ce que oɗon pooɗa sukaɓe rewɓe ɓatto on ni comme tawi heɗen
kulleji ɗe mbatton ni kala meeting momin mbatta sukaɓe rewɓe jotto min mbiya ɓe yoɓe jooɗo ɓe jentino ko haalte ko joom hekkil fof a tawat a heɓat hen ko kalɗa andi haalgo he mboolo weeɓa kono so a ruttim galle ma kala ko haala sa jooɗim dowlere ma ɗaɗum wawi rewto kono jooɗago he mboolo kaala ɗum weeɓa kono hey teɓe gandama ɗo hande ɓe jiiɗi haal ɗum waɗat kalɓe de kono waɗi ɓe gandama ne ɓe jiiɗi haal ko haalgo ngo hokata haalgo he yimɓe weeɓa hikka noon ko hoɗum paranɗon hikka o festival baɗo nder ɗo saare mon ɗo mo festival garoɗo ha tedduga mawga min paari ɗo programme mawɗo kewɗo doole momin mbatta invité mawɓe worɓe ɓe mawɓe rewɓe ɓe sukaɓe ɓe debbo e gorko mboɗon mami mbaɗi invité no Demba Darore ni yiɗi ɗum waɗa wona no ɗum wonanno ni ɗum ara ɗum waɗe law cosaan waɗe aadaji mbaɗe goɗɗo fof yaada he aada mum on ko henga ko he yettare Allah ɗum tan hoɗum waɗi ha keɓɗon hoolare kelnoɗon Demba yeesojo Demba ko waɗi komin keeɓi hema ko hoolare minen jifnimo o holli min neydi o holla min lubare o holluno minen lubare so arma min mbiyama ko lubare ma ko nde tan o addi kono ko tedduga he neydi o holli min o ari o holli min nanganimo ɗon est ce que Demba noon sukaɓe saare ɓe sukaɓe saare mi yani mawɓe ɓe koye sukaɓe ɓe est ce que sukaɓe ɓe gabbi Demba ɓaawo ɓe mo gabbiw hono ɓe gabbori mo kala sengo ɓe mo gabbori sengo liggey ma ko to foof hande si yaman hande mo wadda festival ko leɗɗe coppete mbaɗe kowale to o woni to ɓe daramo addi kalis ɓe dara o adda kalis ɓe coppat ɓe kowa ɓe mbaɗa foof ɓe gara ɓe daro ɓe tertomo ha weyɗa hikka noon cosanji ɗi cosan aadaji ɗi ko est ce que hikka cosanji ɗi ko hono geɓɓirɗon ɗi est ce que oɗon mbawi en addande cosanji ɗi ganduɗa gonnoɗi foloɗi mbawon ɗi artude o festival minen ha hande mboɗon ɗum jogui cosanji foloɗi ɗon jogui cosanji foloɗi mawɓe rewɓe ɓe ɗo mboɗon dañi kolloji amen mboɗon dañi wayɗa tune amen mboɗon dañi guiriɗe amen mboɗon dañi cañirɗe amen mboɗon dañi fof amen si taman ko ñeele goori ha hande mawɓe ɓe noɓe toɓɓoranno ni ha hande ɓe toɓɓo ha hande huɗum ɗo e saare he ala ko majji hande ala ko majji ok hande gartene Demba enen fof eɗen gandi Demba noon ko neɗɗo gandaɗo e nder fulɓe he Demba noon fayda sa yaari wonno kantora en mandasi o nana toon ko neɗɗo gandaɗo toon sa yaari wonno Jimara en ko neɗɗo gandaɗo toon sa yaari wonno Tumana en ko neɗɗo gandaɗo toon Demba noon ko onon jiiɗi okku Demba Dorena walla ko yimɓe janamɓe ɓe tono fuɗɗi ɗum o ari o yettiti ɗum gay min ƴettanimo kala ko janano wawi yiid ko ma anne a wonta hen ɓahow neɗɗo si yinma gema wallumo ƴees kono neɗɗo suma kala funti ha yi toon hunde ñehi ɗum wawi ɗum rondo adda ɗum he saare ɗo jifna holla ɗum helifaɓe holla ɗum sukaɓe kala on mbawa on mabɓu ƴeeson ta ala ko jiɗɗon non tigui joni noon ko jimmi duttoɗen do sukaɓe rewɓe to sukiɓe ɗo hoɗum mbawta en haalande kulle hande o jamanu mo gonɗen sabuna hande en gaari jamanu mo ganduɗa babaji ɗi fi ha kalfa ɓiɓe ɓe e satti ɗum ko hoto woni koto neneji to woni wala koto babaji to koto sukaɓe to woni ɗum ala hono woni to sukaɓe to rafi neydi nde ɓe gondi ndi hande noddaɗo ɓiɗɗo ma kalanama wiye wallam okkam jaam ɗum fota won est ce que ɗum ko hoto koto neneji to woni wala ko neji to pusta ɓiɓe ɓe na walla ko hoto ndiyam mum tan toɓi ndiyam mum tan toɓi eyyi ndiyam mum toɓi no ko noon sabuna sa daari il faut ko maɗon leɓe andi affaire hakkude jinnaɗo e ɓiɗɗo enen fulɓeɓe eɗen poti ɗum eɗen poti surtout to sengo rewɓe ton poti wallitade babaji ɗi woodi ɓe ganduɗa a faami ko kalifaɓe aɗa faama so yimɓe andaɓe a faami hande si Allah hokkiɓe ɓiɓɓe koma ɓiɓɓe rewɓe il faut ko maneji ɗi mballeto ɗumen fi aɗa andi rek fi mbawen no mbawen haɓurade kulle ɗi piijiji goɗɗi ɗi tawata e mbawa halfu ko joguiɗen ko te ko ɗum woni fayda min hoore amen ko ɗum woni teppere amen a faami surtout enen ne fulɓe because en jii hande ɗum mi tampini en no bete a faami hande en jii ɓiɓɓe je ɓe gokkirta koye maɓɓe a faami ɗum fof fotani a faami ɗum fof ko enen ko rewɓe poti wallitade babaji ɗi nangodire enɗodire yiɗodire a faami hoɗum ɓawta haalande en ɗum seeɗa ɗon de ko gueɗe wotte watta ɗum wona kana hande jogoɗa suko ma kaari aranimo min mi yiiɗa o yaha to bamako min nomi yiiɗa kaari o ara to mamako min nomi yiiɗa kaari babirawo mo hollama yitare yumma mo hollamo yitare o jotto o miijo si taman mo dañi hekkil o andat ko yaata si taman noon ala hekkil o ala neydi mo wawi yahe tampare ha o majja nder toon
joni hande kadi koye duto en to festival o noon en jii hoɓɓe hewɓe e poti arde ɗo ko ɓe noon hoɓɓe ɓe ganduɗa to laamu to mbawɗon jokkodirde e comme ɓe mbawa on wallitade fi o festival walla ko ɗon tan ballitto koye moɗon min keɓen to laamu to wallitego mbiɗon jiiɗi mbiɗon jiiɗi de kono ha hande minen ne beru komin dañi ko on min gowno hen wat nder wona ga amen tan min mbaɗanno programme tan henga deɓene koɓe gaddi kala henga ɓe tawta minen ne komin peefi ko henga min dentinta min mbaɗa kono ha hande min keɓen koyngal ngal gandama gamin wawi naggan walla min waɗa yokkute minen ne mboɗon ɗon jiiɗi jewten fi Hammadou Ba est ce que mboy on wallito kulle affaire ɗo ɗi festival ji mbatton ɗi festival ji eyi o min ɗo de rokku osobi on de tinnomi hen mi anda no daw wanno men goɗɗum est ce que mboy walla ni comme la gueɗe kewɗe ɗe gandanta potaɗe waddede nder fulɓe hen enen tundu surtout ndu na wawi de ɗum wawi won ɗum wona kono noon henga min mi yahaɗen ɗon gueɗe eyyi mi noddaka meeting mum mi haalaka haala mum henga neɗɗo koko kolleɗa ko on mbawɗa haal ko mbaddumi ko e Hammad nde fuɗɗi festival mo nde min jaahi toon min Demba wi yomin jaato min jaaha Hammad walla min henga nde min jaahe o yo rokkumin ma osobi complète aji 50 kono ɗum yeeyi ha ɗum wona e complète aji nogas ɗin nogas de ndewnom hangde amen mi anda no ko goɗɗum fawino men est ce que ɗi festival ɗi mbatton ɗi est ce que on tinnamo bono tinnew fok Demba momo noon wiyaw Demba wiya ɗum noon eyyi komi mbiyo Demba yo wimo noon mi anda ana walla innula délégation ara ɗo mi yiyade tawa ala mi yiyade voilà hande ko noon no jiiɗon ni ko noon mbiɗandi rek hande minen ɗo hande fulɓe ɓe mbawen nangodirde ballodiren eyyi te ko ɗum woni darde amen minen fulɓe TV international ɗum ɗon min calmini kala gonɗo ɗo ko min musidɗo moɗon Diyero Taxi FM joɗani on ɗo nder Saare Seni ɗo yadde Aliou Diallo yadde Ablaye Mballo te jii yimɓe ɓuy ɓe gandanta min jewde yimɓe ɓuy ɓe gandanta kulle affaire banggal saare nde fi affaire tarikaji eyyi hande kadi miɗen calmina oɗo amen neɗɗo Demba Salla mi salmina kawral fulɓe Africa kala ɗo neɗɗo woni Africa foof hoppa Saloum lowa Saloum kawral fulɓe Africa ɓe mon hen bismo ɓe mon hen calmina sengo radio ji he ɓe mon hen nodda e festival mbaɗoɗo e lewru aronu ndu balɗe madu 32 ngam mboɗon hen mon hen nodda min Delam Cissé Bantanto Sare Siley kala ɓiɗɗo julɗo ɗo gonɗa ala mo ɗewimi la mo ɓarimi kala hen ɗo neɗɗo woni Sénégal Gambie fof mboɗoma hen wiya welcome kala fedde he wonde he Africa mi nodduma bisimilla ma he saare amen he lewru tubako arondu balɗe 31 mama Naam. haala min tarika saare o seeɗa eyyi assalamu aleykum ɗo mon salmina onon mboolo mo fof ɗo salmina Bala Lamin ɗo salmina dewɓe ɓe he maako ko gandumi ko hen mi haala hen ceeɗa eyyi ko ɗum ganduɗa hen ko gandumi he cosaan ɓoyma he si gooɗi ɓendan noon min keloya min ɓura simin ɓurma min bojja min ciwo ha laaɓa min cotta min una min mbaɗa ko'e min defa ñeele ko'e min mbaɗon defatano e kansilor ko he boyge min defata min mbaɗa ɓohe min mbaɗa mentu min dentidira min defa ha ɓenda min mbaɗa ndiyam min kero tame ha laaɓa min mbaɗa maafe mbaɗatano jimbo mbaɗata safal min mbaɗa netetu min mbaɗa ceeli min defa min toɓɓa koyɗe ha ɗe ɓenda min defa maafe mo ha wela min mbaɗa he ñeele he defe ñaame ha haara rewti mum min jahanno wuro min nawa larga min ndondo min jaha wuro min gartira larga nga min kero keddam ɗam haalam laaɓa min cifto tumde nde ha nde heewa keddam min penda min pendu oya min cippoya oya min dokkira sa wona ni no joni eyyi est ce que on wattota maaro e wonno min jahan noon paraji jogdu miɗon coppa miɗon tuto eyyi min ñalla toon ha nangue hiira min garta jogdu min dañatno maaro eyyi
on time si on kelino maaro ko si on gaddinno ko ga est ce que ta on wattuta nebbamji gonno on wattu nebbam ɗam heeɓi min mbattano diwlin min defa maaro ko min mbaɗa ko nebbam ha ko leppa min mbaɗa si wona on min mbaɗa diwtir eyyi ani est ce que on sata magi wonno seeɗa ta magi mbatta he mani go tawi wonno walla wodani magi min mbatta magi walano hono wattu hono jiruɗa cellal ngal follo he jo cellal ngal min komin ñamanno ko wona ni no joni de min ñamtano jimbo de min ñamtano safal eyyi ko netetu liɗɗi salo min mbattano keccak e oɗo ceeli ko ɗum min mbaɗanno e maafe est ce que aɗa andi ɗon wattu taw saare nde est ce que tawi ɓurno ni mawnu walla ta saare nde ko hono dal ko galejil gonno ɗon sa ha galleji ɗi ɗuma ha ko ɗi 35 on saha eyyi on saha eyyi ɗon tigi ha joni haala men mama fi affaire wano fi piiji ɗi ganduɗa ɗum woni cosaan ɗi ganduɗa fayda dal ɗiɓi majjunode fi affaire dewle en ni on saha ko cosaan si hoɗum ɓurno ñimnede dewle he ɓurno ñimde dewle he comme ɓurno ñibde hen sifa cosaan si ko ɓuuri hedde ko fayda ɗumene ɗum majji eyyi sifana min ɗon no kulle affaire dewle e on saha eyyi minen mon waktu an siko debbo bama okkirteno de ko he mama ta a tina a wiya min mo jinmi siko gorko mo wiyata min mo jinmi moɓe dokkumamo ko mon jadata porse eyyi o arata esiraga ɗon o wonta ha hitande o suddante o ara esiraga kono an suko debbo mo a meeɗa suhri mi yiɗa o gorko ko mon jadata mo bama okkumamo mon jadata eyyi hoɗum mbawta en haalande joni aro jongo go sukaɓe hande ɓe gonno heɓ gorko mo arta wiya mbiɗo yiɗi suko debbo mo mba suko debbo mo wiya mboɗo yiɗi suko gorko si wona on ɓe okketake ko beela mbiya mboɗo yiɗi te kono wiya mboɗo yiɗi gan noon on alano hen a okkanno ɓiɗɗo ma tan musidɗo ma ta wona mbiɗo mo yiɗi ta wona o arma o yima kono a yadanno he mako ha haɗa rewi kelifari eyyi mam ha ko ni wayno andi hunde o ko jiiɗa yo ko wattu eyyi tawi mamen no gasi a fi affaire yewtere nde min garno ɗo nde wodi no yimɓe ɓuyɓe min mbawani yewtide kono ko télé o okkiri noon eyyi hoɗum kalanta fulɓe tv naɓe ɓe gandanta ko ɓen ko affaire kiri eyyi min jokkiri ɓe no jokkiri ɗon ni demba min jokkiri mon ma noon mawɗo a salminama inde nden bisimilla Moussa Sira Cissé Moussa Sira Cissé eyyi Moussa Sira Cissé min noon kalno minen e banggue cosaan ko polmuɗon ɗo wadde lew dartodu balɗe 31 assalamu aleykum wa rahmatullah noon fayda mi yawa tinde ɗum ko mo haali ɗum ko mo Demba ko hande tan ɓe mbi min garen kawren ɗo si tawnan ko law o tinnuno kam wonno dañ ko kaldumi e yimɓe ɓe min ganda ɗo min mbaldata e si ko hande tan tinmi wonde no ma hoɗon ɗo gara eyyi ko ɗum ɗo jimi he mon programme de taw kono ka tini kay programme o ɗi waɗa lewru ndu balɗe 31 eyyi joni jinimi allude ko wiyama cosaan oppa fuladu naɗo ko oppa fuladu oppa salum siyara eyyi tundu gandirano cosaan ko ɗum mboɗa yetande yimɓe ɓe gandanta garoɓe tawede o cosaan ɗo ko aadaji e fulagu ko gandanta ko kewata oppa salum ɗo jonde ko kalanmi e affaire pular fayda mawɓe ɓe kaali cosaan o ɓe mawɓe ɓe idi ɗon ɓeɗo noddu ko ɓeydanmi toon tan yo yimɓe ɓe gar he keewal yo ɓe gar he keewal te ɓe pota hen tinno pular mo ko haala ka ɓuuri heew wasi baɗal ngal heewani ko jiɗmi yo yimɓe ɓe gar he keewal e wanma ɗo mbiɗo ɗo yo hay jolfuɓe ɓe yo ɓe gar noon hay ɓen ɓe nodda par ce que ɓe mbi ko kaalowo pular mon wiite pullo
wona cosɗo he pular tan ko si a watti hal pular tan a nani ɗum tigui ko a pullo mbiteɗa eyyi mbiɗo noddi mbolo ngo foof guilime ñaabina Sénégal Gambia Diaga ha ñaani ɓe foof yoɓe kawruɗo dakol leydi ndi foof Sénégal e Gambie dal yoɓe kawruɗo eyyi ɓe heɓe nodda e kewal dal ha e radio ji ɗi guilime radio ji Sénégal ha e radio ji Gambie ha heɓe baralamin meeɗi ɗo arde cegde ɗo affaire pular eyyi ɗo min kawrinno noon min kaali gueɗe mum nde on yawti ha o fawoyi kase ɗo ha Casamance ha heede Kolda ɓe telpima ɗo weltade he mum weltade ko waɗano ko ɗo te taw yimɓeɓe e ɗeɓa fonku ɗum nobbete siko nde ɗum yawti tan ɓe garti yam ɓe mbi kam nodditoɗen mbo o ara saabu nde weltade e mum mbiɗo yiɗi noon yimɓeɓe kawra ɗo goto foof noon fofta wiide ko kaari jii ɗum goto foof tawi ko kaari jeeyi o ko pular foof jeeyi ɗum si a yii tan koriɗen yawtu ko en jaggodira eɗen poti jaggodir eyyi ɗen poti jaggodir nden noon wayno o fina tawa wona fina tawa tan ko ɓeygo yuɓɓodirgol pular ngu wona gotum e andinen ko tawɗen e cosanji men ɗum fof e tawa e programme o nden nen no wiiri ni fof e nodda programme o hannde e musidɓe am fulɓe ko ɗum keɓan noon ɗo e saare musidɓe am fulɓe ko ɗum keɓan noon ɗo Saare Siley Bantanto e nden noon ganni ɓeɗe giɓa programme mo gandanta programme mawɗo fina tawa e cosan ɓamtugol pulagu e lewru January e balɗe 31 nden noon fof e nodda no ɓe mbiri ni e hunde mawde ɓe parani ɗo onon fof jarama e ko ɗo mettata caméra man woni Aliou Diallo e DJ Yero mo gandanta ko gandaɗo e Tax FM e komi Abdoulaye Mballo on jarama ha lawol gongo Demba Sall Galtel Demba Sall are kawro en he maaka are kawro en he maaka e kawral fulɓe nga e kawral fulɓe nga Galtel Demba Sall Galtel Demba Sall e ngare kawro en gaay e ngare kawro en gaay e wima Demba Salam Yalla fay yeeso e Yalla fay yeeso e wiɗo Malick Salla e wi Malick Salla wima Moussa Sassé e wima Moussa Cissé e wima Pular Ngarmilar e wi ko Pular Ngarmilar e wi ko Pular Ngandumi e wi ko Pular Ngandumi e Cissé no ɓangmi Nicolaw e wi no ɓangmi Nicolaw e wima Fulɓe Tibi e wima Fulɓe Tibi e lele yo e wima ngare doro en e wima ngare doro en wallahi doro welawo e wallahi doro welawo e wima wowi doro kala e wima wowi doro kala ele way lele yo e wima Telam Cissé am e wima Telam Cissé am e wi yo kawral fulɓe ngal e wima kawral fulɓe ngal wima mbabim yeeso ma wima mbabim yeeso ma e wima mbabim yeeso ma wima dille nayo de wima dille nayo de e way lele yo e wima mbaɗen wawi waɗa e wima mbaɗen wawi waɗa e mbaɗen wawi waɗa mo hori andane wi dental Demba Sall wima Malick Salam wima Malick Salam e Malick Salam ne mawɗo wonno male wima Birane Aynane wima Birane Aynane e Birane Aynane ippote ngake wima Sallangare wima Sallangare wimi anda ille mon ɓe hoɓɓe garɓe ɓe mi anda ille mon ɓe hoɓɓe garɓe ɓe mi anda ille mon
ebi Abdoulaye Mballo am ebi Abdoulaye Mballo am ayo lele yo Rima Aliou Badara woni Rima Aliou Badara woni Rima do yero geliyam Rima yero geliyam way lele yo ebi da para lamin woni ebi da para lamin woni ebi wa pulago amari ebi da pulago amari ayo way lele yo ayo way lele yo ebi lena han ko labi wada Rima han ko labi wada ebi da tora ne de hawa la tora ne de hawa mi wara mi waylu mon Rima Demba salam ebi ma Musa salam ebi mandama yegunjol ebi mandama yegunjol elar salam ni wowi way Rima dental salam Rima dental salam e dental salam telam sise am telam eji di ko didi Rima samba didi Rima samba didi ayo wayleli yo ayo wayleli yo no tane kam para lamin no tane kam para lamin e dental salam no tane kam para lamin no tane kam para lamin e dental salam ei potenga ke Rima salangare Rima salangare mi anda ilemon be o bengar bebe mi anda ilemon be o bengar bebe mi anda ilemon ebi Abdoulaye Mballo am ebi Abdoulaye Mballo am ayo lele yo